ceerno mo ganduɗa ko ceerno Cheikh Tidiane Al Maktoum bawɗo ko fate udditare ceerno mo ganduɗa fannuji mum ina keewi en kaali joni ina hen ɓandu bonnandu omo jogui lowangal muɗum suku dartiɗo e ko wiyete ko hono lowangal ngal mbiɗen joni ina laɓɓina ɓandu ha laaɓa itta dabreji tawa ko ɓooyɗi e kesi kala itta ɗum ha laaɓa o waɗane lowangal gam daña udditare kala jiɗɗo hen ko yaawi ko moƴƴi ko feewi non woto fat yo jokkodir e Cheikh Tidiane Al Maktoum e 77 835 16 16 Cheikh Tidiane Al Maktoum yo yaw nodda 77 835 16 16 waylo waylo jaman waylo waylo jaman waylo waylo jaman waylo waylo jaman jamano waylim jaman jamanu armbaylo de jaadene jaman wayla waylo jaman Allô, Fatima? Oui, ma chérie, ça va? Ay gidalam yoni ma. Wala min boli sey la man nene. Akeli. Dam tan gonda? Mawdu mashallah wana bin sa bokku dum. En wo pani ma Fatima andi rek temps o woni ala. Aha de. Wallahi. De ko dum wadi kay. Ah bon, dam tan gonda? Sama mashallah wadi munde so ma o Hadija. Mo ni wonande seeda de. Hadija ka wi yaltini kam galle mun. Mi yani mo de mi nanani mo. Wana sikuno so yaltini mo heɓaɗaɗo mi natti machallah min kay alhamdulillah mi yalti galle makko kono alhamdulillah Allah fottini kam e debbo moƴƴo kay suudam ɗo haydara mankani tami douce intérieur woni am mo machallah billahi ala ko manki kam wona sikuno ko kanko woni Allah or sikono kanko woni Allah de kono wanda wana Allah fof ko meer mashallah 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 ndima mi yonima noon mi yonima moƴƴa gueɗeɗam mi yonima ha wallahi mi yonima an kay ko tuma arta kam darde mi wona yiɗe balɗe mi faala ara mi faala haccen Fatima an kadi mi faala araɗe balɗe fi Allah mi yiɗi ara billah mi yiɗi ara mi faala ara fi Allah an kadi ar yewten ha yewnani kam noon yiɗade ɓino Fatima de e wat feere ara a wayri yiide digguel kam a wayri mo yiide billah mi yewni on o manki kam ha billah o manki kam trop ɗe balɗe wat feere ara ndara kam onon kadi fi Allah awa inchallah wa mbaya nanodir e balle inchallah jarama ma piche mi weltima min kadi wallahi mi welti min ɓuuri jarama kay foti yaltude di yimɓe seylar maytu ɗum ɗider galle tan école tan galle ay ko noon sahaji kadi aussi souvent temps woni manque aɗa andi jangde nde aussi réfugion ngaji ɗi tellement ne heewi
aron kan billahi hay dañde tam pour jalta njiya yimɓe ɓe est ce que ko révision ngaji goni sa wona bammaɗa hokuma ɗo salo yeyam même pas pourtant o hatta kam yaltude de c'est juste temps o suufare manque reedu mais an copine men to woni mariama min de kam ko nanne makko ko welani mbi mariama ko yaltina gogo makko yaltinimo gal et puis kadi hay salon to ko jaltindomo ɗum de welani mo vraiment ayde no yurmini no muusi billahi gogo makko ko waɗimo ko no haalni haaltama deƴƴatako non ɗon tan gogo makko kam noon waɗi mariama kam ko soofi vraiment soofi o waɗi mais min dandiri heccenki o wi omo selli omo e jam te sa yi esthétique makko e keme han kam yejitini ala téléphone Hadiza hande de addi kam ɗo tan ko sababu ni Mariama Hadiza wat feere gartira Mariama e salon o waɗanma géré duttuɗen mbaɗen voyage uji meɗen ƴeew ko tarduɗen ko foof eɗen ponno yaade Maroc wona ko bonni foof wedde so woni ko ɗum ɗon société men o fewata ko fi Mariama addima okay. ko a sehilam kono Mariama kay mi yonimo joni mi haari Mariama carrément joni kay uddugol salon am walla mi yeeya bagage ɗi ɓurani kam Mariama artugol salon he Hadiza Dieynaba udda salon walla jeeya matériel ma mo badda ɗo investir 2 millions mbiyaɗa yeeyi ɗum artir Mariama o géren ma ɓuuri joni hono mbaɗami Mariama mi hoolakimo Mariama ko ƴiiƴam am min jogimo depuis ko mo cukalel ha mo mawni ha mo andi aduna mi jangguinima komi foti mo jangguinde ko ha joni Mariama andani jikko am o Mariama wawa kam joganade salon o mi uddamo tan ɓuuri mi continue voyage men ɗi par ce que voyage ɗi jogui importance joni mi wawa accude voyage ɗi mi uddita salon il faut mi yeeya kay wona kam ko gonga voyage o waɗi important no fewi mais kadi ngala ngo gaccuɗa ɗo ɓuuri ɓayde noon Mariama ko ni waɗi te a natti hooladema min mboɗo wawi waddude musidam goto wiyete ko ummi ndon o jogui ko salon mawɗo marché jarem guejo wawi so ari hayso tawi kanko wawa wonde ɗo mo ƴewani gonɗo ɗo géran ma mbawa jokkude haajuji men min da joni Dieynaba affaire goɗɗo fof mi hoolaki taw tan ko miñira musidɗo am mo neemi depuis ko cukalel ha hande ko on jogui kam waɗi kam ni si goɗɗo aroyine waɗi kam noon on tuma komi ɓeydat perdude tan aydande ɓimbi neɗɗo ɓurɗo ɓattadema foof ɓuuri wawde bonnandema ko noon heewi wiyede kono ummi kam mboɗo hooli ɗum Mariama noon ɓaade waɗanimo confiance ala probléme sa yino photo je makko ɗe ganda Mariama kam joni machallah wonko wone dow mum kono alhamdulillah Mariama min komi hakkillam fof ne woni makko jiiɗo temps mbiɗo wiya Mariama kam est ce que woni e jaam komo yalti toon kanko gogo makko tan o jogui noon so ummima toon holto wonata ɗum kam c'est vrai nanɗo ɗum fof ko ɗum miijoto kono kam alhamdulillah cliente makko goto no wiye Ndeye Fall ko on hoccimo nanimo e appartement makko no toppitimo no feewi kono noon nanamo kon min nandira no feewi de yesareɗo balɗe mi foti salminoydem ay sa yeehi nak mbiɗa salminamo ma wonno ka podɗo noon arde jehen ƴeewoyen mo enen ndi fof t'inquiète ma waɗa jour goto comme ça mi daña livre so mi dañi temps tan mi ara galle comme ça jehen mbaɗen mo seet d' accord ala probléme ha nden an moom jaltugol ma weɓa ha manda ni hande ko kewi ha gardaɗo komi jewnuɗoma tan ɗum tahi mine ara aɗa andi min ya ɓo yewnude an min somi yiyani mon tan on modat kam manqué haɗani noon a metta arde mbiɗen tan garat kono hande mo waɗi ko yoodi hande ɗum sa ko noon mi weltima nak min ɓuuri min mo garda ƴewɗo min ɓuuri weltade ko noon de eyi yarbima o haali eyi joni dal pour mi haalnama gonga hay goto mi waɗani confiance Sénégal an anda Sénégal hay goto waɗnaki confiance siko ɓiɗɗo mo jibinɗa siko miñirawo ma siko kala ko wawi wonde a addi ɗum a ne'i ɗum ha mawni ha e gandi ko mbo andi nano e ñaamo mo wawma ɗaynude kono wona jambour arta waɗanama géré donc accu tan mi acca mi udda salon o continue voyage men ɗi jahen ɗum wona solution par ce que min jimi ko seɗen mbaɗa voyage ne tawa eɗen mbaɗi investir e wuuro he anani par ce que mi yiiɗa haydara bonna e golle meɗen wallahi a haali gonga ko a neɗɗo moƴƴo kono noon ko kalanmami ko ne nangu ɗum joni hay goto mi hoolata ko Mariama depuis ko mboni cukalel bammakko addani kambo e jungo am ɗo min ne'imo mo andi jikku am o mo andi ko jinmi e ko gañmi mo gérani kam salon o ha moƴƴi kono depuis hikka no foti Mariama mi hettinamino mo mbaɗani ko yaadiɓe bonɓe rek gasi a haali foof ko yaadiɓe bonɓe mo heeɓi yaadiɓe joom bonɓe min mi galle am yaltatake jemma Mariama fuɗɗi kam yaltande jemma mo noddidire téléphone ngaji mi andanani hay fus Mariama donc mbimi fattan joni
hay goto e aduna am hemi hoolaki enen mbaɗa voyage jahen voyage men o en garti mi jooɗo galle am so Allah kam won lawol en tardi par ce que en kewano wonde ɗo Sénégal ko foti ni taw en duttitaki walla e haali gonga kono joni mbaɗen noon tan joni kay nomi yeeyi tan komi yeyta ko après jahen par ce que bagage men ɗine no Maroc jooɗi ɗum ɓurananimi so Allah kono noon so solution ala ala no waɗa mbaɗen noon tan joni si Allah jaaɓi Allah ko moƴƴo ya Allah wonan en yeeso mo haalnima ko gonga ko min tigi yaltinimo mo haalnima ko waɗi han jaltimimo woodi ko mbo haalnanima Mariama ko wondi e galle he ko mbo haalnanima ɗum d'accord ko woni ko fof mbo haalnanima ɗum de Mariama ko min tigi yaltinimbo to yaas par ce que Mariama mo gokkunoɗa kam e gonɗo ɗo galle am ɗo joni o nandani min an a nandi ko a debbo koto am te Mariama ko ɓiɗɗo koto am Mariama mino yiɗirimo no ɓiɗɗo mo jibimmini ko gokkuɗa kam Mariama ko gonmi ɗo ɓay ko tambo yawti natigol école janggimimi ko coiffure ko ɗum mbawmi mi accamo ɗo salon ɗo mbo waɗani kam fof ha moƴƴi kono hikka fof no foti ni mi haali jemma mi haali ñalowma Mariama ko yaltugol yaha yottata ko to salon to mbo iwaga galle ga mo yottata go salon to mi haali ha mi tampi jemma e ñalowma ɗum noon jaltimmi mo mi yaltinimo non min Mariama ko mbinomi mo bonno mo yaltumo hoota Kolda kono mbo jaɓani mi anda bom to mo woni Dakar ɗo mi anda to mo woni min da mi yaltinimo galle am o par ce que mo nananani kam mi haalanimo mi wajima mbo mi haalanimo mo nenne ɓiɗɗo ma ko ɓiɗɗo am a jaɓta ɓiɗɗo am o bona e jungo ma min kala mi jaɓta ɓiɗɗo ma o bona e jungo am mi yaltinimo noon mbimo no mbo hot Kolda kono mbo jaɓani de mon noon e nder Dakar kono min mi haaji om ala hen par ce que mi anda to mbo woni bon ko ɗum o wima non wona noon wayi Mariama ko wi'ima ko e ko wonɗo ko nandani mi immata ko tan mi yaltina Mariama ta ala ko mbo waɗi kam quand même voilà joni ko onon jogui pour mbajoɗon Mariama mbaɗon feere mbo hootata ko Kolda kono ɗo galle am ɗo tan woni mbo artata Mariama artata e galle am he ha e ɗum hay Ablaye amen noddi kam han gon artata ɗo ha e awa d'accord ala probléme awa gonen jam hamin mino ɗo fewna komi ñaama mino ɗo fewna mino lawƴa boliji am ɗe ok awa jarama awa Mariama arta ɗo non Mariama artata ɗo am galle kasi c'est fini Mariama Ba. Jam an yiɗi mame galle o fof Ay mino ɗo an gonɗa koye wayde koni e nder
o yayam noddi kam ɗon téléphone o wi goggam noddi toon ala inde bonde ko o haalani kam ɗon o wi waɗa feere kala ko yaaji ko def ɗum ala sande mi yiiɗa hodde ko ɗum mayata mi heɓata ɗum heɓata ɗum toon ɗo fof ko ɗon heeɓi ɗo so huuti toon ko tampere am tan kadi wonta ande affaire sukaɓe kalta ka keyɗum ala conti bonda aɗa manque crédit greffage noon joni ko ɓoyata ay dara mankani ay sénégal ɗo yimɓe ɓe wona ko ñamde ɓe manquiri ko wona haala ka façon haala fof ɓe mbaɗade e banduma par ce que ɓe gandi aɗanayi jaam sa woni jaam yimɓe ɓe fof kala e ma ɗum ɗo jari koyde jarani koyde noon dans tous les cas tan min joni il faut mi waɗatma visa jahan ƴetta wuro ko jaha mbaɗa voyage mbaɗa no mbaɗa min ɗum koye jarani koyde hoto yaha hay nokku joɗɗo hen ɗum ko haala tan ɗum jarani kada oya hen min kam mi yiiɗa yaade so yayam tan noddi hen doggu am lefti indam nde to ɗum jarani woyde an a natti wonde cukalel ɗo hay goto wawa ƴettandema décision ko an ƴetta décision e hoorema ɗum jarani wayde fof gondimaɗi ijja ɗum ɓe jari wayde a natti wonde cukalel yo majeur e vacciné a faami jarani wayde ɗum kay tampino bonde en gondima voilà jarani wayde ar gen ceerno Cheikh Tidiane Al Maktoum bawɗo ko fate udditare ceerno mo ganduɗa fannuji mum ina keewi en kaali joni ina hen ɓandu bonnandu omo jogui lowangal muɗum suku dartiɗo e ko wiyete ko hono lowangal ngal mbiɗen joni ina laɓɓina ɓandu ha laaɓa itta dabreji tawa ko ɓooyɗi e kesi kala itta ɗum ha laaɓa o waɗane lowangal gam daña udditare kala jiɗɗo hen ko yaawi ko moƴƴi ko feewi noon woto fat yo jokkodir e Cheikh Tidiane Al Maktoum e 77 835 16 16 Cheikh Tidiane Al Maktoum yo yaw nodda 77 835 16 16